Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV bisimilla mon roɓɓini jandele moɗon weltare min dañi huccude mon oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama jettoɗe serenɓe men jejjita kaylal gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal o adduno foof hawɗo mborosaw hollude en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa no weekend ma waɗi o juutide mbeɗa sikka foftima seeɗa kam mata alhamdulillah mi foftima mi foftaki mami haalana e détail ɗi par ce que aset woni samedi o mbiɗen ɗo wonno pour wadde dirigé édition spéciale to banggue radio ko fate hono message à la nation o président waɗatno noon tigui ɗon ha jamma mbiɗen ɗo dimanche aussi mi yalti Dakar seeɗa altini mi dawi ɗo hanki voilà waddala foftere mi waɗima résumé wona sikala ko noon mi salmitimama Aissata mi wi allahumma amin e duuɗi ha tengti e oɗon brosse covid 19 c'est vrai en jii koye ustare mawde wona kono yo yimɓeɓe kadi aussi nangto ha tiiɗa Aissata par ce que en jiino e vague gadiɗo yimɓe yeehin ha usti yimɓeɓe kadi gacciti ha laaɓi ceero arti donc noon hannde eɗen jogui mataw 200 et quelques sous traitement en jiiɗe balɗe ɗiɗi kala alhamdulillah ko yettere Allah en jawani ɗe balɗe ɗiɗi kala ala hen ko lima to banggue mayɗo wadde eɗen mbawi wiide yimɓeɓe nangto ha tiiɗa beele oɗon brosse covid 19 eɗe yalta Sénégal yalta Afrique yalta windere nde kala e mbaɗi ko noon tigui Amadou Moussa amin ko ɓuuri tengtude hannde Aissata ene jeeya ko ɓuuri tengtude walla mbiyen ni ko kabaruji ɗiɗi ɓuuri tengtude ne wayne ko combat hakkude Lac de Guiers 2 e Eumeu Sène kono kadi e natal hoore leydi ndi Macky Sall e on discours à la nation mbo wanno ñande jamma aset ina joofi alerte taw koko yewti indépendance leydi Sénégal jeyande le soleil uddisidamal nden ɗon arti ko ɓuuri yaaje ko yewti ha joni e golle sukaɓe kono kadi e ñawoje hani e gonka kam e nden ka leydi Sénégal ɓe mbi tan de ha joni ko jaabuwuji mantiɗiɗi kono kadi jaabuwuji juɓɓuɗi jaaduɗe jamanu ɗi hoore leydi ndi Macky Sall jabtiɓe so leydi Sénégal kala e kuuɓal o holiti wonde mo yuɓɓini ko yewti e conseil présidentiel ko fate banggue golle ɗum ma won ñande nogas ɗiɗi lewru avril no jayinde wiiri kono kadi ma capanɗe jeetati milliard copraji CFA jaltini gam ha joni wadde recruté ko tolni e capanɗe jeegom e joyi ujunere tawi ko suka ɗum koko yewti e lewru fandu ndu woni lewru mai kono ɗum kadi ɓe garti ha joni e hoore leydi ndi wiide ma jokko ko yewti on ɗon politique mo ganduɗa kay ko fate banggue hono ko wiyete équité territorial kam e social kono ɗum ko arti ha joni e rade ko yewti ko ha joni e ɓerɗe e nanggodirde ko wiyete hono cohésion sociale o arti ha joni jayinde andini en wonde ko tolni e hono temedde jeenayo en jeetato neɗɗo tawi ko wonnoɓe e nder kasoji ɗi kañumen jaafa ɗum koko yewti e mawningol on ɗon ñalawma biteɗo indépendance mbo leydi men heɓno hoore mum haysino tawi mawninama no wowani mawnirede ha tengti noon e nde hitande nde gonɗen sababude brosse covid 19 jeyde quotidien le quotidien nden ne arti hen nde wi ko annonce manam tan ko kabaruji ganduɗa ɗi mbaynima mawɗo leydi ndi ko fate banggue golle sukaɓe hani e gollorde muɗum ɓe mbi tan de ko lewru mai ndu ganduɗa ndi ko on mai délicieux manam ko lewru ndu ganduɗa ndu kay ko wondu fayida jogori wonde wonande ɓesguji leydi Sénégal ɗin ko guuri jaaji ne jokkiti e hello jeegom ha jeeɗiɗi e jayde le quotidien l'observateur ko dawde ndenne ko hen arti discours ñande tati lewru avril e nde hitande ɓe mbi ko hooreji Macky Sall woni tan mawɗo leydi ndi waɗi message mo ganduɗa koye hande ko message tigui joganaɗo coftal kono kadi e fandare kam e ɗamawo mawɗo arti ha joni ko wiyete promesse woni kunal ɗi ganduɗa ɗi hunima ko tolni capanɗe jeegom e joyyi tawi noon ko gollal ma kay faare e sukaɓeɓe kono kadi e recrutement woni ƴettude ko tolni e ujunaje joyi tawi ko enseignement ji woni e jangguinoɓe tigui ɓe garti ha joni e mbaadi kuuɓal e ko yewti on discours kono ɓe garti e famminden holko jii sababu mawɗo leydi ndi ne wayno tarima ko wiyete ha joni politique woni hay konngol gotol sutani ko fate banggue on ɗon discours ɗin konngol jaji e famamuye muɗum ne tawe hello nayyi ha joyi e nde jayde l'observateur jeyde las rewi hen nden ne arti e capanɗe jeetati milliard e copraji CFA ɗum koye lewru fandu woni lewru mai foof de ko gam wadde recruté woni tan hokkude sukaɓe ko tolni capanɗe jeegom e joyi ujunere tawi ko golle kese kono kadi e ujunaje joyo tawi ko jangguinoɓe make ƴette mbatta yoɓede hono no mawɗo leydi ndi wiiri on discours on message à la nation ɓe kollitti wonde noon ko mawɗo leydi ndi Macky Sall yaltini on ɗon calculette fewde e sukaɓe woni tan omono ɓeeta e ko yewti e ɓen ɗon sukaɓe ɗin ko guuren jokkiti e hello jeegom e nde jayde las quotidien jayde vox populi nden arti e ko yewti ɗin konguɗi ɓe mbi tan ko golle sukaɓe hoore leydi ndi Macky Sall ne wayno oɗo saaha hande de ɓeeɗi sembinde on ɗon bourse no ɓe mbiri ɓe kollitti wonde ummima e 3 milliard yettima 450 milliard e copraji CFA 17 milliard ɗen wayno noon ɗum koye lewru mai nduɗo fandu arde kono kadi gam ƴettude ko tolni 6 suka e ɗen ɗon golle ɓe kolliti wonde noon gueɗɗe kala ina jaaje ko yewti ha joni e fonno arti e on ɗon centre mo ganduɗa ko wiyete
wiyete hono data center koko yewti e gueɗe hono ɓogi karalla keso jogoɗo udetede ko fayi arde toon to Diamniadio on ɗon noon ene wayno ma saabu ha ko tolni temedde jeeɗiɗi e nogas neɗɗo ma mbaw gollade hen e hello arwanigo ngo ɗin ko godi jaaji tawe hello tati e nde jayde witende hono vox populi jayde enquête koloski nden ɗon ne arti eko yewti e haare gam haɓade ko yewti e wasde golle sukaɓe ɓe mbi ko maw leydi de yaltini kala ko yewti banggue hono kono muɗum gam gollinde sukaɓe ɓe kolliti wonde noon ko hono leydi ndi Macky Sall de oɗo saaha mbo kalaten ina wayno arti e yidde safrude ko yewti ko ha joni e ɗe caɗele gondade to banggue golle sukaɓe ɗum ɗon kadi ɓe limi hen no fewi kono ɓe garti e ko yewti mawningol jeetare leydi men 50 hitande hikka ko leydi men ene mawni on indépendance kono de hikka kadi eɓe mbi ko feɗe indépendance mo ganduɗa ko niɓɓo no fewi wonande leydi meɗen Sénégal ɗin konnguli ɗin jokkiti e helle jeegom e jeeɗiɗi nde jayde enquête jayde les échos nden ɗon ne arti eko yewti ha joni e gueɗe ɗe ganduɗa kay ko konngudi mawɗo leydi ndi ɗi o suudno toon to galle lamorgo ngo ɓe mbi tan ko arti ha joni e rentinde kono kadi e andinde yimɓeɓe ene wayno hay goto wawa ha joni jogade doole gam kay bonnude ko yewti ko e gollorɗe walla ni mbiyen e gonka leydi Sénégal ɗon noon o joppi ko ɓen ɓe ganduɗa ko seppoɓe hani e bonnoɓe ko yewti ko e hakkillaji yimɓe to banggue koɓe mbiyata ko leñamago kono ɗum ko o arti ha joni eko yewti e golle ɗen sukaɓe jaaji ɗe ganduɗa ina tawe e hello jeetate e nde jayde les échos goɗɗum ko tawete hen ko oɗo combat hakkude Lac de Guiers 2 e Eumeu Sène ɓe kolliti wonde ko combat joguinoɗo tuuya e muuya kono wattidi ha joni ko sofde noɓe mbiri konngudi jaaji ɗine tawe e hello jeeɗiɗi e nde jayde witende les échos non tigui jayde stade ko addi hande nden ɗon ari ko yewti e coftal ɓalli mbiyen ha joni no wowi wadde kala subaka woni football oɗo saaha noon ɓe gaari koko yewti ha joni e ko wiyete ligue européen des champions ɗum ko quart de finale aller woni jahal ngal ɓe mbi tan ko classique ina faɗa hande Real de Madrid ma bismo Liverpool kono kadi Dortmund ma yilloyo toon to Manchester City ɓe gartinani konngudi gandaɗi ko Zidane kono kadi e Jurgen Klopp Zidane de holliti wonde Klopp e hono équipe muɗum o ina yeewa e oɗo saaha kono de Jurgen Klopp holliti en pam oɗo match nandata hay hunde e final ligue des champions 2018 goɗɗum ko tawete hen ko candidat to banggue ballon d'or africain 2021 ɓe mbi ko Mané Mahrez e Salah kañumen de o saaha hande inana jogui doole e gam yaltinde koye munen etade ƴettude on ɗon ballon d'or mo ganduɗa ene tijja e mayirɗe nde hitande 2021 jayde lamba suñu lamba ko noon tigui nden ɗon jayde Aissata nde arti e oɗo subaka hande jeeyi on sababu noon ko combat mo ganduɗa tawama ɗo woni combat hakkude Eumeu Sène e Lac de Guiers 2 tawi noon oɗon combat hokka hen polgu ko Lac de Guiers mo mbi tan ko combat mo ganduɗa kay hande ko waɗi polémique no fewi kanko Lac de Guiers noon o yiyani ɗum saabu o wi oɗo combat ko combat ɓurɗo mantinade e combat ji makko ɗi o ɓami wadde kala guila o fuɗɗi lamba ha ɗo bitere noon Ibou Diop suuti hen konngudi holliti wonde kañum de oɗo saaha yiyani ni polgu to banggue avertissement wonande arbitrage ɗi Bira Sène kañum ne arti hen holliti wonde biruɗi ɗi kala ne kewno ko wiyete ko hono calcul Gaston Mbengue pawɗo on ɗon combat holliti wonde ko ɗum inde combat kono de ko wiyete ko sipre tawaka e on ɗon combat mo ganduɗa waɗino ñande 4 avril woni heccanki toon to arène national ene wayno Aissata ko ɗum ɗo wonno ko tongude ene kelle garani o subaka noon tigui Amadou Moussa wadde gareten koye eɓɓore wonde woni banggal fait divers no subaka foof ɗum noon hande koye lamba o kaleten en gummata koye suñu lambe ɗum noon Amadou ina ƴewtida tan oɗo lamba mo ganduɗa dañino e weekend oɗo walla mbiyen e samedi oɗo woni ko ganduɗa nane dimanche woni ko ganduɗa yete ko fatteno hen ko tawaka hen woni hakkude Eumeu Sène e omo ganduɗa kanko woni Lac de Guiers 2 kanko noon Lac de Guiers ko kanko totta polgu caggal nde ganduɗa yete avertissement ji ɗi ɓuuri hewde koye banggal Eumeu Sène ɗum ɗo noon Amadou Moussa ko combat mo ganduɗa ko yiya hen ko fadanoka hen tane anda yimɓe jooɗimo ko juuti Amadou mbawa wadde feere ha dutto e lamba o lamba ruttama malgré noon rafi o nanɗo yimɓe jeehi daƴi ticket aji mumen jeeɓoyi kono noon ko fatteno hen ko e banggue welema e banggue sippiro e ko way noon fo tawaka hen Amadou Moussa tawaka toon Aissata ɗum woni ko haqqilanteɓe hewɓe to banggue lamba kaali eɗen gandi combat hay sin tawi neɗɗo anda lamba ni ene jaranno yimɓe yebde saabu eɗen gandi Aissata en jooɗima ko juuti ko tolni hitande fawde leydi meɗen waɗani lamba e ko wayni ha tengti toon to arène national kono kadi kewendi yimɓe ndi eɗen gandi ko retour d' stade gonɗen hande o yimɓeɓe ene mbawi yaade stade jeeɓe en jii kewendi no wano hewde soit kadi wonɓe e nder galleji ɗi ne jeeɓa kono goto foof hande ko déception heeɓi on ɗon combat saabu fonno wonde ko combat mo ganduɗa o ko belɗo wawa ɓerɗe yimɓe mbawa hodde e lamba tawde woni jooɗima ko tolni duuɓi Allah poɗɗini hen walla hitande fawde tawi ene wayno kuccani e lamba ko ɗum fet ɗum fonno wonde kono wonti ko déception Aissata saabu sa daari yimɓe ko
gotol munen yimɓeɓe haaloɓe galleji gonɓe télé ɗe hani réseaux sociaux ko kalata ko vraiment ma andu yimɓeɓe ene wayno oɗo combat o ɓeydi ni ko ancinde yimɓe ganduɗa ɓe ko waɓe en amɓe jiiɗan lamba no fewi ɗum ɗon noon ko hunde mawde kono noon en tout cas yimɓe ne mbawi ɓedde par ce que en gandi omo ganduɗa ko Lac de Guiers ko ni tan o heewi sippirede min somo waɗa reproché mbaɗami reproché mi sikki ko Eumeu Sène par ce que Eumeu Sène ko neɗɗo gandiranoɗo sippiro haysono tawi ene liiɓe kam ene hewno hollirde hoore muɗum ha tengti so tawi o gañinoma eɗen gandi combat makko battiɗi kala komo nawe ko witte ko arɗo komo gaño e yitere walla e hunuko e ko nandi hen e on tuma so arti omo heewi vraiment hollirde hoore makko kono oɗo combat jiiɗen ko Eumeu Sène mo ganduɗa vraiment jarowo caggal joguiɗo kulhuli joguiɗo calcul te eɗen gandi oɗo mo ganduɗa ko Lac de Guiers ko ɗum woni stratégie muɗum hewani to liiɓa kono kay heewi koko wiite ko match nul Allah waɗi noon ko yinno ko heeɓi ɗum par ce que puusi on ha dañi ko wiite ko hono 4e avertissement kanko mi yaray hono ko wiite 3e avertissement ɗum ɗon noon wayini kono en tout cas ko hunde ganduɗa nde vraiment ko ɗum déception mawɗo to banggue lamba leydi Sénégal noon tigui Amadou Moussa te ayi Amadou won ko ganduɗa nane lamba o mbe sikki tan fayata koye bonnude ɗum saabu so neɗɗo a gembi ɗum ha gayni a fewndi ɗum a totti ɗum ko tottete ko foof kono kadi million ji nannama tene foti so liiɓi walla liiɓama kadi jokkite million ngaji ganduɗa ina joganaɗi te yimɓeɓe ticket aji mumen taƴata mbiɗi sikki Amadou Moussa on sa dañi ko kaldata mum ko woni sa yeehi sippir kono won konnguɗi ganduɗa woni saɗa gemba mbirma mbiya ɗum boljay sa combat defal ndank koko gan jaafoɗon e konnguɗi ɗi yiyete ko ganduɗa sa yeehi hoto yeey combat ma sa yeehi waaru sese goto fof so wiyama waaru sese ari waari sese sippiro dañta ɗon so neɗɗo gembama ha feewi fayi lamba nanne mum jamarago hoto rutto caggal kono sa yeehi sippir ko dañɗa foof ganda ko ɗum Allah hokkuma kono so tawi neɗɗo wiyama hoto yeey combat o sa yeehi daro so fima rutto caggal sa waɗini wanni saabu a dañno défaite a dañti défaite saabu défaite koko ganduɗa kañum e combat yaadi an mo cippirta wo liɓa ɗum dañi ko défaite mo cippirɗa wo liɓma dañɗa ko défaite wadde défaite e lambo wondi ɗum ɗon wawa salede te kadi wonko ganduɗa nanɗo hande kamɓe sippiroɓe mbeɗi sikki cehilagal gongal hakkude mabɓe ko wayno association ji ko wayno est ce que mata hande lamba welano welirtuno ni kono kadi wonko woppa Amadou ko ganduɗa ne foti artirede e lamba woni ko wayno claf en ko way noon saabu ɗum ɗon ene jibina mbiruji ganduɗa ko mbiruji tokosi yiye banggal stratégie banggal ko ganduɗa ko kañum woni sippiroy foof yiite mobɓe ha ɓeɗon wawa suɓede mbiruji kesi kono ɗum ɗon fof so woppitama Moussat saabu combat premier combat deuxiéme combat ɗum yonani ko wayno modulo en foof hande ƴewtinda ko walla ganda wawde sippiro mumen koko wayno clafe ko way noon wadde ɗum ɗon fotani woppitede Amadou saabu warat lamba alay sago CNG yurnito yoga e kuule Aissata aɗa andi ko adanta neɗɗo o vraiment kuppuri biye muɗum yoɓa passe muɗum taxi walla biye muɗum ko ganduɗa woni bus yetto e guila midi wona hen nan toon guila 10 heures pour heɓde place uji moƴƴi e on tuma jooɗo ha 21 heures ina faadi combat ko wiyete grand combat ɗum ɗon wonko saabi ɗum waɗi ɗum ko wonde amateur waɗi ɗum ko wonde guiɗo kono ko jiɗɗa ko e wondema amateur ne so tawi yeehi ngol lawol a tawan ɗum toon janggo saɗa yaha jata ko ɓerɗe ɗiɗi si te sa tawan ɗum toon 3e fois yahata wadde wotoɓe mbar lamba déjà haysono tawi ene wiye kam maayi wonande anduɓe lamba ɓe donc noon ɗum ɗon wona hunde moƴƴere no fewi te kadi neɗɗo kuppi ko biye muɗum kanko promoteur o haalisma ko waɗi hen ɓeɓe ganduɗa ko sponsor ɗi mbaɗi hen ko kaalisaji mumen foof ko yimɓe cippir no mbimi ni il faut ɓe jurnito yoga e kuule woni ko wiyete réglement ji alay saago hono cachet ɗi mbasa fodde Aissata yooɓe ƴeew mo ganduɗa ko kañum woni ɓe mbiya oɗo cachet de ko liɓɗo jeeyi ɗum taw kañum ɓuuri towde liɓaɗo ko an jeeyi ɓurɗo famdude e on suma alay saago jomum sippirte kono so tawi wonde somi liɓama yo min mboɗo andi ko min déjà no wiyatno min déjà mbiɗa andi ko jeeymi somi liiɓi mboɗo andi ko jeeymi so waɗi match nul aussi mboɗo andi ko jeeymi ɗum ɗon Aissata nawta lamba yesso en tout cas il faut ɓe jurnito ɗum alay saago hunde yerodiri e seeɗa towa ay ɗon ko ɗon woni to Balla Gaye mo ganduɗa seedtete mabɓe Balla Gaye mo ganduɗa ko mbeur hande cippirteɗo no fewi so tawi ne liiɓa ene liiɓe combat muɗum kam en tout cas heewani diwde 5 minutes tawa ko yimɓe beltima et puis waɗa sippiro waɗa foof waɗa haala waɗe ko nandi hen jirwa e on saaha yimɓe keeɓa ko cuhli lamba ko kono noon vraiment Lac de Guiers 2 mbeɗa andi so renaki promoteur ɗi kala ma taramo saabu no wayni ɗum nawta lamba leydi yesso noon tigui Amadou Sate oɗo jikku kam ɓooye Lac de Guiers 2 komo ganduɗa yette saaha fo wiyete ko
o jaɓata sippirde walla o jaɓata fiyondirede walla ɓe mbiya ni o yiɗa gañande ɓandu makko. Sikkanoma noon so lamba arti ma ɓuur welde ɗo ma ɓuur jirwude ɗo, kono noon ko ɗum ɓe totti men mataw keddiɗi garoji ma ɓuur seɓode. ɗum wonno komin gaddanoma ne roɓɓindu jayndeli moɗon e hande talata o ko wiide on tan onon foof bonne fête de l'indépendance. ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussane heɗanno e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat.